Suratul Buruj, surawol 85 ha Qur'anu. Ayaje magol 22. Inde magol ho'ama ibgue aya arande ha. Ngol ɗo yecca naleki yimɓe gasi yite ngam yangutugo nuɗɗinɓe e sakittu nuɗɗinɓe hufriɓe ha lahira. E ngol ɗo tabitina bawɗe jawmirawo e gonɗuki Al-Qur'anu. Suratul Buruj. Al-Buruj, burjuji. Be inde Allah enɗowo kinnotoɗo. E asama jawmika burjuji. E nyalde inande. E ceedotoɗo e ceedaɗum. Yimɓe gasiɓe naalama. Yite jawmige kuɓɓirɗum. Nde hamɓe ɓe jooɗiɓe dow maaji. E hamɓe ɓe seediɓe dow ko ɓe kuwata nuɗɗinɓe. E ɓe mbataki ibgue maɓɓe ni koyna ngam ɓe ɗo nuɗɗini Allah jaaliɗo gettaɗo. On mo laamu asamaji e leddi ngu wodani ɗum. E Allah ceediɗo dow kala hunde fuu. Andu ɓen ɓe pitini nuɗɗinɓe worɓe nuɗɗinɓe rowɓe hoti ɓe tubayi. Nden yangada jahannama ka wodani ɓe e yangada nguli ka wodani ɓe. Andu ɓen ɓe nuɗɗini ɓe kuwi boɗɗe. Aljannaji ngodani ɓe. Cofi ɗon dogga yebgo e les maji. Ɗuma toon maɗa tinaye mawɗo. Andu tamdande jawma tabiti nde satunde. Andu kanko oɗo fuɗɗa e oɗo wartira. E kanko ɗuuɗa faranakijo giɗo. Jawmu joɗorgal teddungal. Kuwinowo ko o muyata. Yeli ka ngecalawale ka warani mana. Fir'auna e samudanko en. Accu ɓen ɓe kufri ɓe ɗo nder fewnuki. E Allah pillitiɗo ibgue gaɗa maɓɓe. Accu kayre nde Qur'anure teddunde ha alluha denaka. Burjuji tooɗi ko towi ha asama. Tinaye heɓugo yeleteɗum. Ɗuuɗa faranakijo. Ɗuuɗa yafakijo. Lawale en français armée. Lawale in English armies. Pillitiɗo gi'owo ko ɗume ko ndei be ko taari ɗum fu her jihaji fu.